golle bonde o haalata haala wonta laaɓa mi wona dañta ko ɓernde mum wona manka joɗɗono gawri jeeri iti buttana jaari jeeri iti buttana yeeri jeeri tinkal no jaari jeeri neeɗi e muñal mañiraaro gacci e diine mañiraaro yidde ma hode nder ɓernde miiji am ko jawdi oora e takko saranaade ñalla ɗumɗumen jamma ngabba jamma fof kanji njaadat jamma fof kanji mbaaldat nokku fof kanji njaadat kodi kaaldi fof ɗum hoyna gilli ko ndiyam wuure sa ɗamɗi ndiyam yarde sa tunni ndiyam lootede mi jubbi e gilli yoolo e wolde hay gilli foore so hawreedi kuuɗi peleɗa sikino pinɗo paamɗo maneɗa gilli ko ndiyam wuuren gilli ko nguuroyode ndeene gilli ko nguuroyode ndeene sigirel tawi a yeewe woɗɗeede mum a faawe ɗum kaɗaano mbiɗi dañni naati e leyɗeele duttoyi woni toon ɓurɗo waasa on waastigire mum ɓesɗa nafa haa gille waasa on jooɗiɗi tan fanni jooɗiɗi fadi e gili mum hitaali e duuɓi sabbi won wadde paas gaddi ɗum fof yimɓe saadi gilli ko ndiyam wuure gilli ko nguuroyode ndeene mbiɗo mbiɗa duwoya Allah jaabo mi toriima Allah ballo mbiɗo ndu jowɗen hendu duniya tacci desiraaji laawol jarden e beerol kawsara kodden aljanna laakal gilli ko tabɗo feccata ɓen ko yiɗodirɓe e lombal yo gilli tiiɗi mbara pille ko gilli ngol ko dentere jibri seeɗa Mamadou Badji Bol Pulaar e sow worrama haa mudde e kadi mini fiɗale ko finnugol hono mawɗo ɓenen goɗɗo wona ɓuuɗe wonde Samba Dia e Demba Dia kadi mini fiɗale ko finnugol on jaarama e Djiby Coumba Jully Ba e Djiby Bol Pulaar